da hanyar kasida ce kidan ne hasle wujine didi ben wogas ne go miladi annabi sallallahu alaihi wasallam sakirawo jokwami ne matu sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bebe ka faje jam gudumaji jam balmi jam mutamaji jam muli wahi wan himbe de ginaji jaburu sembe ya baba fatima tuzara jam khadija dum da da worbe habere ombe himbe malati nun titbe na dum merebe dal dal habre way way be ma da anyarni be jam lawale allah habibe be ma Mabbe yawni al-Mustafa hatubi Nyandere hamre je badru bose ahul nibe Nginde ho mabbe be sembe madado ibe Lutube sortibe parde senani be fira Dunia me doye wadda chusdo ba mamudi Kono isembe titi do marufa bandundi Taha minote teto adoni mindere julde Anwoni dina ambe ma unmi hebi shura Irsa se asisi do islama mahidarni Fada ka mawbe kuhanu endo I andirni Siri be safi de raku mape fu anvoni Be yutta iti tasira ba perde bodon mir